yimɓe heewɓe cikkata renndooji men tubakoɓe mbiyata en ko nde bindol alano tubakoɓe heewɓe kaali en e ko wayno Newton en ko wayno Levi Boole en ko wayno Hegel en ɓeɗo fof saƴi ene kaala e nder Afrique nde ɓe ngari nde eɓe mbayi kono ƴettotoɓe Afrique naaɓe ne yidde wiide ɓe tawani ɗo pinal ɓe tawani ɗo haydara ɗum woni koɓe mbiyata l'ère de dénégation c' est à dire ko haade ma aawde e nder hakkille neɗɗo hunde a ittat ko woni koye hakkille makko ha gasa holno ɓe mbaɗi ɓe mbi ko en ngala pinal pinal men ko pinal gaytenke tiiɗani gueɗe men fof ngala juɓɓudi ngala haydara ɗum les premiers missionnaires René Caillé en Mango Park en Savorgna de Brazza Denis Diaz Djito Gorée en 1444 e woɗɓe waaɓe noon ɓeɗo nde ɓe ngari nde ɓe ngari ko wiyete ko l'ère de dénégation momtude ko woni ko ɗo yeti ɓe ngari janngude en koɓe janggi koko ɗum eɓe mbinde ɓe nawti nde on phase yawti tan ari phase colonisation ɓen tawde ɓe mbi en ngala pini kamɓe alay saago ɓe gadda pini mabɓe ɓe loowa e nder men ɗum noon hen sahaaji saɗa maha galle e nder galle ma hen sahaaji huɓere nde ɓurnoɗa horsinde a liɓat ɗum gam wadde huɓere hesere kamɓene ko noon e mbaɗi ɓe liɓi ko wonno ko ɗo foof gam maɓɓe ko ara daro ɗo yeti ha ɗum ɗon noon processus juuɗɗo ha yetti hannde ɗo gonɗen ɗo eko wiyete impérialisme ɗum noon yidde andude wiide tubakoɓe koɓe mbiyatno koɓe ngala pinal ɓe poti wiide koɓe paamani pinal men ɓe paamani pinal pawligal e oralité est ce que wonano komin binnatano ko ɗum ɗon ɗum ɗon addaniɓe wiide min ngala pinal ou bien ko way noon so tawi ko afrique adi windude afrique adi windude to kono min meeɗa yiide tan afrique to ngannduɗa min dañi binde men taw ko binde pular aɗa anndi ko boyani ko min batti janngude pular e arabe e dow demɗi goddiɗi e nder école aɗane ko français tan wonno en ngalano écriture ou bien en leeli wadde formé écriture yimɓe fof no nganndi écriture gadana bindol gadanol koko wiyete ko les hiéroglyphes bindi égypte naaɓe misra naaɓe adanɓe te yimɓe fof ne nganndi misra naaɓe adanɓe ko ɓaleɓe toon noon kam wona domaine am tawi ko Allah histoire égypte ko aboubacre moussa lam kañum jeeyi ɗum e woɗɓe waaɓe noon mi wona égyptologue wona ngal gandiyankagal kono yimɓe fof ne nganndi witeɓe platon en hay pythagore ɗe balɗe tan mboɗo yi vidéo e nder facebook hay biteɗo pythagore eɓe mbaɗa démontré ɓe kollira wonde gandal hiisungal joguingal calcul ƴetti ɗum ko égypte platon kaaleteɗo to banggue philosophie grec ko ɓuuri ko hen hewde gande makko yimɓe hewɓe no kumpiti wonde won haalɓe hay suudu to wonno chambre 9 to wonno e nder suudu jangguirɗo e nder école jangguirɗo e nder université gonnoɗo toon e nder misre to yete e nder égypte donc kamɓe ko wiyete lettre dénégation mo mbimamo eɓe mumto ha laaɓi ko ɗum woni ɗo yete pinal gadanal aduniyankewal wona pinal grec wona pinal latin ko pinal misra ko l'égyptologie ko pinal égypte pinal égypte kadi koɓe ɓaleɓe te fof ko toon nukka donc so tawi en mbiyama en ngalano bindol ko adduɓe bindol kesol ngari ɗum kono hiéroglyphe kay yimɓe fof no nganndi ɗum ɗo ko fanno binde wonno te ko heen ɓen ɗon tugni jeeyi mbaɗo e binde goɗɗi hade latin arde hade grec arde eko way noon ko gaaɓi no kamɓe fof no annda kala ganndo grec naajo wona pythagore en woɗɓe waaɓe noon kamɓe fof ɓe ngari ga nokkude jeyge e nder égypte hade maɓɓe ruttade toon joni noon tawde koɓe yiɗɓe laamade en leyɗele maɓɓe gona leyɗele ngaalu alay saago ɓe mbaɗa feere haɓe laamo en to banggue hakkillaji nde ɓe puɗɗo laamade en to banggue jati